Sonnaaɓe ɓen hannde, jiwɓe fewndiiɓe ɓen, ɓe wonataa ko dewgal goy. Allahu akbar, ɓe wiyete. Wonataa ko dewgal fes. Jooni Singa. Naam. Ko ɗum mi tawi mi laƴƴu gite. Naam. Mi tawi yo mi ar ko ma. Wallaa lan. Okkaa lan ɓiɗɗo ma on, astaghfirullahi. Ɓiɗɗo men on, mi okka ɓiɗɗo an on. Moodi ɓiɗɗo men on. Jaaja. Jaaja. Naam. Mi haɗii ma piiji goo a jaɓataa. Ko ɗum so min na. Jaaja Kajjatu. Ɓiɗɗo an naa ɓiɗɗo ma? Ko min heɓi. Bili naa an heɓi mo? Ah. Ko min heɓi ɗum fof. Eh, Jaaja. An hiɗa waawi hakkunde ma e Allah argol. A neene gooto a, no woodi ko toroɗaa mi, ko galle an ngaa ko a waawataa ƴettude. Pellet ko mi ƴettu tun mi naɓa. Awa, awa, Bili e Kajjatu, ɓen fof ko ɓiɓɓe ma, ndaaru no moƴƴirta waɗiraa non. Ella waɗaali. Nani? Ella waɗaali. Siɗa faala a ƴette jooni Kajjatu, ƴetten tun haɓɓere goro nde. E sadaaku o naɓe ko jaami teddinira bolonda o. Ko hedditii kon. Sookeeje ma. Yan hannde few. Nani? Haa hannde a añanaa lan hay kuntum bireedi. Hay tigaare ɓuri fannude. Yumma ɓen ko ni ne'iri en, si ɓe faasi. Pellet. Pellet. Ɓe yurmondiraali ko homɓe yurmondira? Hombo arta yurmina en? Ko ma yurmondiren. Ko ma faamondiren. Aa, ɗo dey. Kono ella lan weltike moodi ɓay lan few. Mi weltike few. Mi yahi mi anndina Billi ko a neene makko. Ko a neene makko. Hannde, hannde nii so mi waalike mi timmi fure, ko hombo darantoo mo? Hombo? Pellet iɗen ɗuuɗi. Iɗen ɗuuɗi dey. Wallahi. Kono ko ɗon mi hatti. Ko Pulaar. Jaaja. Na. Mi weltike. Ella waɗaali. Ko min ɓuri. Mi weltori. Ko min ɓuri. Neene Kajjatu si heƴi e dewgal o hiwi ɗo. Neene ko pooti jellu defete. Wallahi haray ko maloore. Haray fof e weltike. Nani? Allah fottindiri. Amina. Ñande feere o waɗɗen siɗa faala ko janngo taƴi tengu. Min na ella. Ella ala. Jooni. Naam. En lanndondiray taw. Ay jooni ko ɗum yaltani ɓe. Enen hari en anndaali. Si ɓe yeddaali en, ɓe tawri en kon ko ɗon ɓe jogoto. Ɓe yeddataa few. Aw. Jooni waɗen ɗum nani. Ella. Ɓay ɗo mo goo juulirde nden ɓe sokay jooni ɓay. Ko ɗum leeri yoni. Awa. Ko an mi tonganinoo ɗo. Mi yehi. Awa. Mi wi'i ɗum nani. Jooni jaaraama Jaaja. Awa, awa. Jaaraama nani. Awa. Mi ɗowtaama, miɗo naatude salligo. Awa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Neene gooto maa ko waaw maa waɗande ko goɗɗo go waawataa. Kajjatu ko ɓiɗɗo maa. Bili ko ɓiɗɗo maa. Ƴettude fof. Kilanka mi woni ɗo Faatu. Hannde kadi hannde weltaaki ɓay naamti. Hannde si min nila weltii nder ɗo haray mi wolaniima fenaande. Fiw, an fof donc a remarka. Ta an no wonirɗe nder gaani jooni no welu maani. Gonga ma de change non. Change comme Bila ngiggi wil ari ɗo ngikku mbawi ngimmi watti ɗo neɗɗo bila o cippi ɗo hannde kadi ça va pas du tout. Accirni a yaali mo ni ni. A sikkata ko kanko arno ɗo mo wa inne hay. Ça va pas du tout. Ni ni kiliya min e worɓe ɓe no wawa si ko soto bebe mi wujini. Hannde ko mi. Te wattanaali la o itte min ko place min. Min ka wattanaali parce que min parti de ma aujourd'hui mi wattanaali la. Mi ƴetta précaution. Ñaalanti woni parce que o mom no men mo yerdi ɗon ay no fotiri taw ni. Ay Yo wattike ay ƴi worɓe ɓe min ma ari hara ɓe ara toujours no e makko a inna enen ka. Tigi ɓe dara e wa wuji ɓe soto. O itti en ka place min. Kono he waɗen tout possible. Hannde o iway ɗo ma o iwa ɗo ma o iwa ɗo. Allah jaɓi kono tawi tun kaka nan iway ɗo ma o iwa ɗo ma o iwa ɗo kono goɗɗo e mi accata. Ndaari jiwon kon ɓa tun o ari ɗo mi holli mo honno TikTok kon nder ga yaari mira acci dila e makko mi holli mo. Hannde kadi feñe feñere makko ni sa yi worɓe no ara toujours no e makko ta inna aya ñaaki ko heñi juuri. Kono min mi ala haalda e hunde. Ay sa ma pati gure jam o iway. A faami ɗum ka. Amma ko ɗum na fi mo mari ɗo forme de a faami ka. Ɗum ko fus non a faami kon mo ɓuri en ɓuri en ngari ka kon mo ɓuri en fus. A faami. Ay sa ma pati ok. Voilà. Min ko wonɗa lan hiwde ɗo na fi miɗo maafi de hampe. Mais Rabi ko be o iwa ɗo ma o iwa ɗo. J'en ai marre d'elle. Min mi haari mo ha e dande. Kun jiwun ko arno no feña feñanno, kono ni ko moni ɗaɓɓude ko preuve makko tun. Si mi heɓi preuve makko, o laaɓa yaasi, si ma o laaɓa yaasi. Goɗɗo amen accana ɗo gol, anno ko kanko accanta lan ɗo, parce que o aro tawi lan ɗo. O wata laytude ka golle am. En heɓay ɗum non. Min ko ɗo mi wuuri dey, ko ɗo mi wuuri, o wawata non lan e kartugol ɗon. Ko mayde makko, nden ngo suɓɓoto. O iway ɗo. O iway, ɓay sa mappan, o iway. Kono anndi kono wattu ngore jam, waɗen doy a faami. So waɗi doy, anndi mira ka. Anndi mira no mari ɓernde ka. O faamay waɗiren doy. So waɗiri doy, en heɓay preuve makko ɗo iwra ɗo. Hara e mira faama ɗum, a faami ka? Min mira ɓari ɓernde, mira ala ɓernde, min mi haajaaka en kon inni kon. La Allah okkan preuve ɗum tun. Raabi si mi heɓi preuve makko, ñande mi heɓi preuve makko nden ko nden ñande o laaɓata yaasi. Min ko ɗo mi wuuri, ha. O wata arde non o faña fañanno ɗo watto waɗa ɗo ni sekkita mi ni woy. Ara haɓɓitoyta lan ka golle, ɗum ko fenaande makko o jokki. Fenaande non. Si Allah jaɓi en heɓay preuve makko, a faami? Hay sa wulaani, en heɓay preuve makko nder ɗo, o yaltay ɗo. Sa heɓi tun ko mi haalanta ma kon. Sa yi an a suusata, aru haalana. Kono mi wulata? No, min miɗo anndi an no wayirɗa no an a suusata. Kono mi wulata? Siɗa ƴeñƴi mo, min le mi ƴeñƴaaki. Na, mi ƴeñƴaaki mira, tesike kanko ko anti mo ari ɗo o tawi lan ɗo. Mi dañata ko. TikTok ko nga si mira no ɓuri, anndi ɓuri la, min kala anndi ɓuri makko TikTok on. Kono, sa hiƴi goɗɗum hin ko siptonuɗa, dogu fur ara haalna lan. Sa mari ko enen ɗiɗo haɓata. A faamude ka? Faami. A faamude? Woni tun, a heɓi goɗɗum a mari ton ko hakkunde men enen ɗo may. Mi gayni haaɓude, mi gayni haaɓude Raabi nder. Ɗum faña fañaare makko nde ngalaa no fotata nder ɗo. Mi gayni mo haaɓude ɓay na. Mi haaɓi mo nder. Woni manam fena, mi fenane. Ko leydi wuli ko kammu ƴawata ko. Ba comprendre? Ah, yo. Ko fii problème nenan quoi, nenan. Ka suudu. Ani mi annino ma, oya ɓe seedi. A faami? E ko min seedi ko non. Ko mi anndi fala ko jombutu, jombutu wande ko famille ton. Acci ko ɓe tawi lan ka suudu lan jooɗi. Ɓen na ɓe fanna laɓɓangol kadi. Ɓiɗɗo ka wan quoi. Mawɗo yettu Allah. Appo min lantano ma tun. Min ɓe mi fala ko jombude ka famille ton. A faami fewni ta jombi ko famille. Si boni are, are boni few. Si moƴƴi no are moƴƴi. Ɗum ɗon ina anndi ɗon non kam. Mais few goɗɗum ma ko haalde. Déjà, siki an fewndo ɗo mari chance mawnaɗo quoi. Chance mawnaɗo mo buy ala quoi. Kono non chance. Déjà ɗa mari nene. Ko yo ma taariji waɗi ɗum ɗo. Siki ɗum ɗum ɗo déjà, s'il plaît, quoi. Min, exemple, min mi alaa ɗum ɗo. Siki mi alaa quoi. Ko wiyalan Umar waɗu ɗum ɗo. Parce que min tigi, nene a feƴƴinima. An non, iɗa mari on chance ɗum. Mais quel plaisir. Ko bisi birma wima ya waɗu ɗum ɗo. Siki kon ɗo watta. Enen fof meɗen hannde, e sa famille. Ko ɓaawo wima mi wonɗen quoi. Mais mbari, accu ƴettugo waɗa souci ka hoore ma sabu ɗum ɗo. Ɗum ɗon déjà nayi ko duwaɗa rondagol ɗon ɗo. Ka. C'est normal. Mais ɗon de ko gonga ma non quand même de. Kono anndi, imagine tan mi jombi ɗiɗo. 3 ans ɗo. Mais si mi jombi ɗo non kadi troisième femme on non gano tara on dit quoi? Non, ɗum ɗon tan. Mais ko daro wala quoi. Non, non, wona ƴetto fii ko yimɓe ɓen haalta kon. Ko fii ko biro ma e bay ma faala kon. Sigi ko ɗum ɗo o ɗum pat mi waɗata quoi. Ok, tant mieux. Mais hannde biro ma kamɓe on, biro ma kamɓe on baay ma, kamɓe fewjanta ma il faut majje. E sa famille, jan anndi fii ɗum ɗo. Mais hey, min ko mbar ma haalango, innima, ya jombo kadi ka famille, jombo kadi ka famille. Wala. E sa famille. Na ƴettu ɗum ɗo waɗa souci ka hoore ma de. Mais waɗdoy, sa famille. Na ya ɗum anu de. Siki wona ya waalu piiji gono ton nen quoi. Waɗa piiji gono ton ka hoore ma. E sa famille ko faala kon haala. Ok, famille. Voilà. To, joni, wala ko mbo wawi. Ok. To ɓe daray, a faami, so ɓe wawi famodira e maɓɓe. Ɓe annda noon jikkuji on ta vanki warɓe ko an. Non, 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 kamɓe wata. Parce que na mi yiɗa jombude. Anndi tun, ɓe wata de. Jikkuji on. Ko an anndata jikkuji on, une fois que a jombi mo addi kama. Mais min mi yaldi on hannde, jom en lawo o sikki wonda e maɓɓe makko ɗo. Nani ɗum non. A faami? Mais ko Allah torete. Toreten Allah, ko Allah taw hara ko ɓeyngu ma jomboɗa quoi. E sa faami. Way, way. Allah waɗna en sabana ko non tigi tigi on. E sa faami. Voilà, sina Allah ko ngo fenaande. Ka. Oh, joni on va gérer. Voilà. Ɗum ɗon de. Ya. Ya, ina pro waji de ko ɗum waɗi. Ay, push, non, non, non. Ay, push. Ero parent makko de ni ne. Non, ero, min fayna wontirgol nga am terto ton. Ah, ko ɗum ƴetti congé mo 6 mois. Ko mi arti ɗo. 6 mois, ne? Ah. Ok, pas de souci, hein. En tout cas, ɗo quand même, ko mi wima ko, a faami ka? Ouais. Voilà. Ɓeyngu ma addanta e ñaamete. Ah, ɗum wona yehi haaji. Faami, aɗa anndi. Ah, Umar, toi là. Ah, no, Bili, an kadi. Ah, faama. Sike mi anani mo yehi haaji. Anndi, hiɗa anndi ka meɗen Afrique ɗo. Sike ko ñande o ñande ko haaju quoi. Ñande o ñande ko haaju, ko dennabu, ko tuma, réunion, ainsi de suite. Kono anndi mi sayi quoi. Pris par contact. A tawano defa. Abo mi addi si fiya jeeji ko. Accu mi amat maaji. A faami. Abo mi addi si nan. Ok, awa, en jooɗi, parce que ɓee ɗoo ɓe hawji ɓuri la. En jooɗi. Hannde ɗo hawji ɗo de. Billahi. Ɗum ɗo noon tawa. Awa, ko affaire si quoi. Action. Abbo. A wuri taw si ko ka. Parfait non va. Parfait no va. No va. Yette. Ok, c'est bon. Et puis, en tout cas, c'est modèle. Piiƴi maari no nangi frère. Mais ɗo, ma. Toon ɗo, toon ɗo. Non, ko tum ga, tan ko ɓe suwa won. O wara tawa ya gela. Min si ko gere koy piyaay. Ah, gere. Ah, ouais. On ɗo fuu ɗo mawdi men, ɓe njaara o lokaci. Madame, ça va? 5 dal, amical. Ya, min ka ndaara nga ka. Ko 5 dal, histori yo. Ɗum ɗo noon, ɗum ɗo noon, ɗum ɗo noon. Karmo ko yaagal. Ɗum ɗo ɗo karmo ko yaagal fawni ɗum ɗo. Ɗum ɗo min mi jaɓataa ɗum ɗo few. Woɓɓe ɗiɗo ɗo fof ɗen dari ɗo. Ah, ene ko. Kono min mi wujji hara. An on ka déjà ka o waawi ɗo fiya, alaa ko haala. E ka yo naati ni, e fi Allah nani. Ko ɓe woni nge luɓɓinde ɗo. Woniri ni, wonira nani. Oɗo woni men nge luɓɓingo. An he. O yalta e jooni min o tawata ɓe gooto ko nani. Anda hiɗa. He, seliɓe ɗo, seliɓe ɗo fiyam. Anndi miiraawo ko karmo ko yoni hannde miiraawo ndaaro ngal mi waɗi yoni ko mi waɗi e ñewde ɗo kanko e keliraawo makko. Ko Rabi ono heɓi kiliyande ɗen en hay sen jooni hay gooto. O yahay karmo ko. Kono waɗi ɓernde. Karmo ko winda jaabo o yahi. O, onen huwondira enen ɗiɗo jiwo. Kono sina Allah sali yaltu ɗo. Na woni deux fois. Lando sen si lawnan ɗo ni. Mi wara. O yaltinan mo de. Naafi jaga mo ngoɗa ɗo kam ɗo nan. Sa ɓe ƴettaama ko ɓay alaa baaka, uura ko. Inno en uura, awa ɓay ko en ƴetta. En uura, awa. A yami fela yarto. En uura nani, inno en uura, ɓay ko uura ko en uura. Billahi a uura an kadi. Ɓeɗo suuɗo ko dane yaaka woni wane. Koode. Ɗum ko wona yeeyireede ko yo soode, oya soodete. Ɗum kan soodete. Ɗum soodete ko ɗum. En ndaara e feere, seluɓe fiyalla, ndaara e feere men, on selen ɓe. Taw kata tune kude sen discuté maɓɓe ɗo kata. On ta ɗo kay woni yaade. O wiya na wona ɗum min. Min. O yeggitila. An taw, an abbota bare moɓano men ɗo ka wiye koye mbaɗa ko. Ɗo yo bare moɓanade men, a wona e ɗo ka place ma. Kisikini, siko kisikini, siko kisikini, mi majo man fu. Debbo ko dane. Nawno. Mi wowlino haa mi rugi. Onon e Allah ton. Onon e Allah. Kawte bonde. Sina ɗum ka jeyaa ko moodi ta joɗɗin ɗon bornore. Mi wowlino haa mi feeti. Onon e Allah. Ene, oya honno? Ye, yakali, onon e Allah. Way, ɓay, Allah, Billi tun wayno kanko seli ɗon nene. Billi! Billi! Na? Ko yiɗi waalagol kon, an ka dayɗi lende few. Jakka. Hiɓe soppa tun, hiɓe soppa. Tumberande mo gola. Ɗum woni ɗo murmitade ɗo. Ah, murmitagol boy Billi, depuis hanki ɗan jokkuma. Ya haala monsieur Diallo yo innu sagata mo to joɗɗin bornore nden takko bornore men nden ɗan. Non, to sokkude goɗɗo fii leydi. Nene. To sokkude goɗɗo fii leydi fii ɗum ɗo. Si ɓe dirtini bornore terte ɗon, ɓe mbaɗa leyɗe ɗe warna ɗo. To ko fusni. Ko e, ko fusu dey. Min baabe makko ɗo accu. Accu dey. Accu. Ɗum ɗo no ɓura min mi étage ji woɓɓe. Ɗum ɗo ko souvenir ni. Accu dey. Eyo. Ko nayenna, accee ɓe ɗo. Ma ɓe siki yewtidon e chef de quartier, ɓe wona hakkunde mo waɗa sonkaani. Ko ɗum ɗo wonno mi faalaaka. Kamɓe si yewtino ɓe faamaali, chef de laamu ngu ɗum joƴƴanaa ɗo. Ɗo e jam. Jam. Pablo yaltude ni quoi. Ɗo mari rendez-vous hannde quoi. Mi yiɗaa ko ko haylotoɗaa kono a feewi. Non, ma mi yaha toon hannde, parce que mi yaha toon après merci hannde ko suudu wala ko fof. Min e saare nde ɗo moƴƴa few. Saare nde moƴƴa. Mi yiɗaa ya waalo to han to wonu ga. E hiɗa mari ga chambre ndu climatisé. Moodi acca waaloygol to. Ka yo clim ɗo la ƴettu. Non, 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 clim o no ɓe ƴettude. Awa lan ni moodi. A Billi an kadi. Ah. Na en jooni abbe en ya ɗon après mi artoya yawa. Ella waɗaali min ko faalamaa yiirde ko fii kaw honno kaw wala. Mi anndaa ko mi jokki. Min hakkilan fof no boni ko bimbi ɗo hakkunde ñalla. Ene jippine gata mon nde ngarno si golte o sekki ala feƴƴiti. Ko fii jiwo mo min numa on. Jiwo on mo. Mo mi faalaa ya jombuto on. Jiwo mo mi haala ma fii mum on. E jowti dal fii jiwo de. Ko mi falti. E Billi baaba. Ɓayle na min falti. Min ni no may mi wallete jombita kana ɗum waddude. Min mo andira bin. A walla ni jooni noon mi tefi mi anndi fii jiwo goo. Ndaaren fii on ɗon kadi. Fawɗen Allah jamen on ɗon kadi naade. Ko ɗum mi faala. Fawoɗen e Allah. Mi taksi jiwku, mi taksi tike. On ɗon la hooli. Ɗon on ƴettay. On ɗon ko hombo on jooɗon kadi? Eh? On jooɗon ko hombo non? Ɓen ɗon? Eh. Koko nene lama o goyga. Ko nene lama kono a annda ɓen ɗon. A annda ɓen ɗon. Ɗay jiwo a annda. A annda ɗum mawɓe makko ɓen ko jiwo anndata. Wa tan. Min fala. Ɗum non. Ci ɗon ko fami, min fala ka jombude ko fami ɓen toon nene. Billi. Min ɗarnira nokku goo mo, parce que, ah, nene. Ko goonga ma goy, billahi ko goonga ma. Sa ari a duɗɗi hoore nden ɗo une fois, deux fois, moodi troisième fois on, a ƴuwa. Sa duɗɗike laabi tati o moodi a ƴuwoto so naata. Non, non, mbiyata. Kono, accu waɗanaa lan ɗum.